weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to agrisa to jokkudi to sincan jakiri to hudallay to wuro sangre to lojol to mareysa to awoynata to jingue jeeri ko on takkusan juula ha to galle diadiaɓe to ɗalaye ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie holliri tigui wonde yidde mabɓe kay ko recrude fodde ujunnaje 9 jangguinoɓe taw ko hakkude école aji tokosi e collège aji ha joni leydi Mauritanie teskama tigui ngabbugol cogguji cuɓiriji ha tengti noon ko fate basalle e sukara e nder leydi he to leydi Sénégal to Touba Fall toon ko aynaɓe fulɓe kañumen pelgodiri toon e remoɓe ha tengti e Baye Falena teskama tigui yimɓe ɗiɗo mbarmi hen to banggue remoɓe taw ko jasiji ɓe coppa to leydi Mali ko aljuma hande résultat ji ko fate baccalauréat yaltata ha laaɓa sanga 17 heures nder leydi he kala to leydi Niger délégation mo CEDEAO nulanoɓe toon yo gara dogde koyɗe jaam ɓe kotiɓe dimdani saabu kay hay pamodiral gotal ala koɓe keeɓi ko ɗum saabi ɓe paɗani ni ha mission mabɓe gasa ɓe gueddi ɓe jalti leydi ndi aljuma hande o to leydi Côte d'Ivoire ko italinajo goto taw koye goto e mawɓe trafiquant drogue mo hinde cocaïne ko kañuma wiya toon teɓɓa bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usraɓe gorago biyeteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siɗɗeji bahlidi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala konema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde 4 CFA jiɗɗo waɗnede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiye dendagal kiline muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal
mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakcoɗe no golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labdiredo malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi jogiiɗo AVC jogii cardiaque mo ganduɗa ƴiiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma jogiiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko warga ni a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki wocceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00 221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawnde nayya lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyana aljuma sappo e jeeɗiɗi lewru haran hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergonelaɗo men sallllahu alayhi wa sallama habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe kolleri alkamisa hanki o wonde yidde mabɓe kay ko winditade dendagal mahdaraji tawteɗi e nder leydi he kala ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe kolleri wonde kay koɓe waɗoɓe recruté hitande hikka nde fodde ujunnaje jeenayyi jangguinoɓe école aji guila kay jangguinoɓe école aji tokosi woni fondamental ha école aji secondaire woni collège kala ɓe kolleri kadi wonde koɓe mahoɓe siège tawa ko mahdara mawɗo biteɗo mahdara
haddara shingiti en tawateɗo to ak juge ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu ngu holliri tigui wonde ko fati e udditgol école aji taw ko année scolaire 2023 2024 woni tigui hitande fande udditgol école aji ɓe kolliri ko ñande ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ko Mohtara Wula Dahi kañum woni jagogal kalfinagal ko fate jangde ko kañuma ɓayini kabaru o alkamisa hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen juge d'instruction o waɗi rejeté woni o jaɓani ɗaɓɓande ministre de la justice wanno ko fati kay namdade yo député biyeteɗo Mohamed Wul Bouya Wul Cheikh yo waɗi ko wiyete mandat de dépôt woni tigui yo sokoye kaso hade ñawa kala juge o noon haadi tan ko wiide waddemo kay kanko député Mohamed Bouya haadi tan ko waddemo sous contrôle judiciaire woni tigui yo fatu galle makko kono noon e kala saaha nde o nodda kala yato ko parɗo so arde notade wawata kadi yaltude leydi ɗi tawa wona kay e yamirode caggal kay ɗum noon ko caggal kay nde baddi kuccodiral hakkude makko kanko Bouya o walla Bouya o e juge d'instruction alkamisa hanki o siftinde on noon Mohamed Bouya ko nangganoɗo guila daroɗe yontere nde ɗum noon ko balɗe ɗiɗi kay caggal nde immunité parlementaire makko woni tigui caggal nde wutte teddugal parlementaire ittuno e dande makko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ine teska ngabbugol cogguji gueɗe ñamateɗe ko wayno basalle e ko wayno sukara sakiyel ko wayno basalle e ko wayno sukara soble noon woni basalle coggu muɗum teskama tigui ɓeydima e oɗon saaha joni e nder temedere kala ɓeydima hen 133% ko ɓeydi hen saabu kay kilo basalle jarannoɗo temedde tati e ñalawma hande o jarata ko temedde jeeɗiɗi yoga e bitikaji leɗɗe ɗe jeeya ha ujunere mbuɗu taw ko kilo so tawi ko kilo sukara ko ɓeydi hen ko 14% saabu kilo sukara jarannoɗo 350 woni temedde tati e capanɗe joyyi e oɗo saaha joni wonti temedde nayyi so tawi ko sakiyel sukara guel 50 kilo jarannogel 14000 e ñalawma hande o ko 15000 woni sappo joyyi ujunere uguya mbatta nde mbawa hebde sakiyel ma sukara taw ko haalisa e limore hinde nde ɗin noon teskama noon cogguji ɗi monti tan ko balɗe ɗiɗi kay caggal nde ministre du commerce woni jagorgal kalfinago ko fate julagu tafno commission tawi on commission ko halfinade ko fate rewidade cogguji e nder leydi he siftinde ɗon kadi ñande altine ɓennuɗo o député ji leydi ndi mbaɗino adopté loi ko fati kay e liberté de prix e ko fati liberté de prix et concurrence ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena bis tata jannanoɗo kay to legal bitegal yaraka ha yimɓe ɗiɗo mbasino hen pittali mumen tawi ɗiɗo kala ko rewɓe talata ɓennuɗo o tawi mayɓe ɗiɗo kala mbiɗen ko rewɓe hen goto ko kurkoyel tokosel jarano gueɗe duuɓi jeeɗiɗi guila nden noon Abdou Karim Diop noon kañum ko Abdou Karim Diop holliri tigui ɗum ɗo ko acte terroriste o holliri noon hollirama noon aljuma hande o nayya lewru août wonde yimɓe hewɓe puɗɗima nanguede hen tumaɓe kay juuri mumen ene moddi e nguɗon jangu balɗe ɗiɗi noon caggal jangu tawi hewɓe kay hewɓe mbiyama balɗe ɗiɗi caggal jangu hollirama tawa hewɓe kay mbiyama teeɓa taw ko gendarmerie won gendarmerie kay nanguiɓe taw ko gendarmerie nanguiɓe ho gendarmaɓe wonɓe jimadi général Moussa Fall section de recherche woni SR kamɓene tellirama ɓe teeɓinoma e gardugol colonel Cheikh Sarr kamɓene ɓe nanguino kene wona yimɓe nayo foof noon ko tumaɓe kay juuɗe mumen moddude e nguɗon jangu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gaddiɗo clinique Khadija mo Jacques Mbawo holliri tigui wonde ñande alarba ɗiɗi lewru juko gonɗen ndu e nder clinique makko noon ko otoji tati ndimdude policier ji ha teddi kañumen tigui jippi e mabɓe e clinique he ɓe nangui noon hewɓe tawi ko arnoɓe tawi ko nangui hewɓe noon nanggama toon tawi ko arnoɓe safrade nanguirama kadi e ndolagu o holliri noon yimɓe tato arnoɓe safrade toon ɓen nanggama hen
ɗum noon waɗi ko sanga 16h30 ɓe idi nangude noon ko agent goto koni agent de sécurité joginoɗo nden ka e kisal damal ngal ko on tigui idi caggal nde haaɗi ɓe nadde namde tigui yoɓe innito haalanoya mawɓe oɗo clinique o ko adi ken naata on noon ɓe bifti ɗum e oɗon ɗo laago ɓe mbaɗi ɗum e oto mabɓe caggal ɗum noon ɓe ngabbi ha to deuxiéme étage to clinique to hollirama tigui ɓe gona ƴettude photoje eɓe nanga yimɓe hewɓe nanggama toona hono no holliri kayi on taw ko administrateur clinique o holliri tigui wonde kadi e saaha nde ɓe gaari nde hay goto e mabɓe yaltinani carte mum professionnel holliri tigui wonde ko policier hay goto e mabɓe kadi saka noon kay hollirde kayide taw ko hollirde kayide kay taw ko kayide réquisition judiciaire woni tigui hollirde koɓe yamiraɓe golle ɗeɓe mbaɗata ɗe ɗum noon holliri hen mette makko no fewi kadi o holliri ɗum noon ko gueɗe ɗe potani wonde e nder leydi he kamɓe caggal ɗum noon teskama policier ji ɗiɗi gartino toon e nder clinique he namdi kay dendagal liste ji winditinoɓe kay taw ko arnoɓe safrade ɗon hollirama kadi ɓe jaltini inde wotere par hasard e liste winditinoɓe ɓe namdi ɗum noon holko oɗon arno safrade holko wondi holko addi ɗum ɗon kanko noon administrateur oɗon clinique o holliri tigui koye ñande tugui 16h ha 18h koye on kaya mbeya ɓe gonno e nder clinique he ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Touba Fall ko pelɓodiral hakkude ɓen taw ko aynoɓe tawi ko fulɓe hakkude mumen e remoɓe ɓe bawi fadena Touba Fall noon en tawi nder département mo Mbacké remoɓe ɗiɗi noon mbarmi hen tawa kadi ko soppaɓe jasiji hen goto ne tampi sanne ene tawi tigui hakkude wurɓe mayɓe nan antiri to hôpital mo Touba omo tampino omo foti opérade so wona sinno no si hollirama noon so tawino kay wonano gendarme ɓe yawi kay notitade hen ewɗo saaha joni ko goɗɗum haalate wona kay barmuɓe walla tigui antirɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni laana ndiyam jollunoka ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗari majjunoka kay woni clandestin umminoka to wiyete Fass Boye commune tawateɗo e nder région mo Thiès laana ka noon koko ronkano andede to ka heeɗi ka yitama noon Allah yettama ka yitama dendagal wonɓe heɓe kala ene kisi ko consulat général du Sénégal tawateɗo to Dakhla e nder Maroc kañum tigui yiiɗi ko biyeteɗo Babou Senne kañuma sakti oɗo kabaru belɗo no fewi hollirde kay wonde laana kay kamɓe kala ɓe jiitama eɓe guuri eɓe kisi kamɓe kala ɓe jiitama eɓe guuri ɓe kii consulat général o holliri tigui wonde idi nangude idi yirdeɓe kay ko bateau taw ko bateau mawɗo dimdunoɗo conteneur uji on bateau noon ko alala e leydi ris woni hen kañum tigui jolniɓe guirata maaje kadɗe addiɓe ha yettiniɓe to ɓeɗo woni garde côte halfinaɓe nden kay guisala maaje kadɗe ɗe leydi Maroc wattiɓe e marina juuɗe marina ɓe leydi Maroc hollirama noon ɗum ko alkamisa hanki o kikiɗe koɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo sagata hono no holliri kay monsieur Sène kañum woni consulat général mo Sénégal toon to Dakhla o holliri noon kanko monsieur Sène noon holliri goto e clandestin en fabaɓe kay goto mumen ene tampino fewi tawa tigui ko fuɗɗima ɗomtude ndiyam gasi mum ha laaɓi waɗi tigui o wiyete déshydraté e oɗo saaha joni tawe nana antiri e nder hôpital mo Dakhla e nder leydi Maroc siftinde on noon ko guila e nder hakkude lewru juillet mayno ndu ko guila nden kayɓe umminoto Fass Boye yaɓande kay to dongre Europe yimɓe noon gollotoɓe to consulat du Sénégal kala e oɗo saaha joni nana daari kay dole mumen ponno gam addude ballal mumen e faabu mumen faade ɓeɗon taw ko wonnoɓe ɗanne suuɗaru gam yidde kay fabadeɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni yena to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé salamu aleykum rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi manifestation baɗɗo ga henno o ha joni de omo continue ina wayno sukaɓe ɓe hanki nde midi yoni ɓe naati e jeereji ɗi ɓe goni wiide udde ɗum ɗon noon tuggandema ɗon ha wiyete hay hunde danaka hakkude mabɓe e police ji waɗani garmi gara circulation woni continue autoji ɗine doga jakarta uji ɗine doga bisuji de camion ngaji ɗine doga so tawi en garti e manifestation jawtuɗo Modou Kanté ina wayno kanko de o warama hen omo yara duuɓi capanɗe woppi ɓiɓɓe tatu joni noon koreji makko mbi ko yo enquête waɗe no wardani warda ko kural ɗum noon ina porti pelente goppirta ni yenna tan
so tawi en garti e affaire ɗo e événement o ko waɗi ko fewde joni ene wayno daral bey e daral nayyi ɓe nde nana daari lawol gotol ɓe mbino eɓe jaaha daral bey ɓen jaltini jasiji e cabbi ɓe jettaki commerçant ji ɗi ene kadi so tawi no mbaɗino noon ina wayno hunde nde tawanno ɓe ndeeƴi ɓe mbatti gollade so en jeehi to e département Santhiaba Mandiack ina wayno wuuro wiyetengo Yuuto e Efok kamɓe dey e ɓe kolliti caɗele mabɓe e nder gurdam mabɓe ne ɓe ngala forage uji ɓe ngala laabi ɓe ngala holɗum courant ɓe ngala réseau holɗum téléphone ɓe kolliti joni noon e ballal projet américain e Ankara wonɓe ɗo henna ɓe daranimaɓe haɓe mbawi dañde forage uji ɓe mbawi dañde ndiyam belɗam ɓe mbawi dañde holɗum e fof kono no ɓe ngala laabi eɓe jiiɗi kam hay soko panneau solaire yo laamu ngu waɗanɓe sono ummima ɗon jehen to e département Sédhiou ene wayno sagataɓe ɗiɗo mbiyama teeb eɓe kaɓɓi holɗum kolce ɗiɗi goto men fof ne haɓɓi hol sere eɓe itti département Sédhiou eɓe nawa to e Guinée Bissau eɓana e juuɗe gendarmerie en eɗen gandi frontiére nde ene garda partout ɗum ɗo ala fof ko wawi rewde ɗon affaire bonɓe nde wonno eɓe gandi bonande ne heewi umorade toon e Guinée Bissau naata ɗo e Sénégal gila e dorog o ha e yamba o ha e guykaji ɗi ɗum noon laamu ngu ne daari lang hay hunde wawata siide saka ɓenna ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkude e Ghalii Abou Bah yallah ko walde jaam allahumma amina seydi Keɓe ha joni koto Ziguinchor keddorɗen to Ziguinchor biyetenoɗo ceerno Ɗaha Ba ko suka tokoso jarannoɗo e duuɓi nogas e joyyi ko baraɗo ko barminonoɗo noon e nder seppoji tawi ko kural o fiɗino e nder seppoji bannoɗi to Ziguinchor ɗum wonno ko guila ñande talata ɓennuɗo o kanko biyetenoɗo ceerno Ɗaha Ba noon o yalti aduna aljuma hande o sanga 11 h to e nder hôpital mo Ziguinchor balɗe tati hande noon ko haɓata e wonki woni ko woni en commun e nder hôpital inde makko noon ɓeydi doggol inde ɓen wasɓe pittali ɓen e nder seppoji e nder région de Ziguinchor tawi kadi koye alhaali Ousmane Sonko gonnoɗo hoorejo excellent ex Pastef suka saabu kay landa Pastef ka koko waɗa dissu woni tigui koko ittaka guila ñande altine ɓennuɗo kanko biyetenoɗo ceerno Ɗaha Ba noon mbiɗemo duuɓino gasi joyyi ko sara pharmacie nema ko sara ɗo no fiɗano kural ngal noon o fiɗano koye hoore ko o hooti e jommi ko aljuma hande o sanga 11 h habaruji men ɗemngal pulaar sono mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden résultat ji ko fate baccalauréat kawguel bandugel hitande hikka nde tawi ngel kawguel noon kawguel e nder lewru juin waɗano ko aljuma hande o noon résultat ji ɗi woni jencuɗi ndi kala yaltata sanga 17 h woni tigui e oɗo saaha joni mo kalten résultat ji ɗi ɓenena puɗɗi jalde ɓenena puɗɗi tumminade ko jagorgal leydi Mali ɗon kalfinaɗo ko fate jangde ko kañuma ɓayyini oɗon kabaru o holliri kadi wonde résultat ji ɗi ma mbaw ɓayyinede e dendagal nder centre uji e nder école aji collège aji lycée ji kala maɗi mbaw waɗede hen kadi ɓe jogui site mabɓe taw ko site centre national des examens et des concours et de l'éducation nationale on site noon mbatta ko www.cnpcnecmali.ml sa waɗi ɗum ma waw hebde résultat ji ɗi kala tawa hay nokku a yahani koye téléphone ma walla e ordinateur ma so tawi kay aɗa jogui connexion ma timmuɗo ha joni ma en gartu noon kabaru ñalawma janggo o so tawi Allah luɓiri en wonki ma en mbaw artude e ɗiɗon résultat ji kawguel taw ko baccalauréat hitande 2023 ha joni ko leydi Mali keddoɗen MINUSMA woni tigui mission de maintien de la paix des Nations Unies e nder leydi Mali woni laafaji mbulaji tawateɓe e nder leydi Mali ɓe goni koye cilsiltiri mabɓe ha laaɓi e nder leydi he saabu kay wawata maɓe jalto leydi ndi ha laaɓa e oɗo saaha joni ko contingent woni tigui koninkoɓe laafaji mbulaɗi leydi Égypte kañumen kaɓɓi homboji mumen tawa ko tawetenoɓe nder falde gawo ɓe kooti e oɗo saaha joni ɓe paati leydi mabɓe kamɓe noon ɓe gono e nder falde gawo ko kamɓe mbaɗanno convoi ko fati kamɓe joguino sécurité ko fati e convoi ji e
ɓe heɓtade kayim ɓen waɗoɓe jogade ndenka e kisala réfugié ji e jamureɓe tawateɓe e nder nde ɗon fande kamɓe noon mbiɗen ko kamɓe noon e oɗo saaha joni ɓe kaɓɓi hombuji mabɓe ɓe ummima to gawo ko guila ñande nogas jeetati lewru juillet maydu ndu ɓe paati leydi mabɓe convoi ji ɗi noon baɗannoɗi tuggi kay to gawo ha to tissalita ha faya kay to kiidala ɓe peccita e nder aguel hoto kamɓe tigi égypte naɓe ko kamɓe mbaɗanno convoi ko kamɓe joguino sécurité en ɗiɗon convoi ji mbaɗannoji toon ya garta kadi ko nokku kamɗin no fewi saabu ko nokku kewɗo seɓɓitiɓe ko nokku kadi to pewi waɗede bomboje taw ko pitti bomboje tuufaɗi e leydi tigui woni tigui bomboje tuufeteɗe leydi e kala saaha ene heewi e nder oɗon nokku teskama noon ɓoyata kadi laafaji bulaji jeeyaɓe to leydi sénégal eɓe burkina faso ɓe leydi côte d'ivoire ha bangladesh kala tawateɓe nder leydi mali kamɓe kala e oɗo saaha ɓe goni koye heblade ummade ha laaɓa e nder leydi mali ɓe paata leyɗele mabɓe ka mabɓeji kawji mabɓe toɓe gonno ɗo udde hano hannitini habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi niger paaɗena RAS hasko reporter sans frontiére ɓe ɓayini communiqué alkamisa hanki tati lewru utoytani ujunnaji ɗiɗi e nogas tati hollirde kay wonde RFI woni radio france international e télévision jani witene france 24 koko signal mumen koko taƴa ha laaɓi e nder leydi niger ɓe mbawa tigui hay goto wawa heɗade RFI walla yebde france 24 e nder niger taw ko koninkoɓe ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni ardiɓe CNPS ko kamɓe jamiri tigui nde signal o taƴete caggal kay hollirdeɓe wonde jayde RFI wondude france 24 kalata gonga kadi kalani so poti hadde e nder leydi he signal o noon ko guila alkamisa hanki ɗum kuppa e nder leydi he ha joni ko leydi niger keɗɗonene c'était timmuɗo taw komo délégation mo CEDEAO nulduno tigui to ñaame lamorgo leydi niger ɓe kootiɓe ndimdani saabu kay haydara ala ko ɓe nannodira toon haydara kadi ala ko famodira toon saabu kay ɓe donki yidirde e joddade hay général gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha joni biteɗo général siani ɓe keɓani joddade on saka noon yiide mohamed bazouma délégation o noon nuldi ɗum ko to nuldi ɗum toon ko biteɗo bola tino bou kañum woni hoolajo leydi niger e oɗo nigéria e oɗo saaha joni ko kanko kadi ardi cetal bitegal CEDEAO ko kanko ardi ɗuma kamɓe mission de CEDEAO noon allah e mette ko ɗum saabi noon aljuma hande o ɓe ummima haalaɓe nder leydi niger ɓe kooti ɓe kolliri tigui hay jamma goto plus ɓe mbawa tigui walde ɗon e nder ndiɗon leydi ha joni kabaruji men ɗemgal pulara uddirten kabaruji men koto leydi Côte d'Ivoire noon ko biteɗo Bartolo Bruzanati ko Italie najo dowluɗo no fewi taw kadi ko dattonoɗo trafic drogue mo hinde cocaïne ko kañuma wiya teeɓa e oɗo saaha joni omo tawi juuɗe dadiɓe omo jeeya noon e cerveau woni tigui mawɓe waɗoɓe trafic de cocaïne feccitoɓe nder leydi Côte d'Ivoire musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo moon sil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Isa Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.